Ça va? Ça va pas? Mbadoni réunion man? Ça va, ça a été. Ok. Sinon, ça va? Ouais, un peu. Ça va, alhamdulillah. C'est bien. C'est tout juste pour te dire que Yanda welani mini halde mi welani mi mbodo halan ma sabu sinno ko sagam arata sinno ko sagam en gurdata ha mayden taw ko wayni en arani avant tout mbodo andi ko jikkam jogida sabu kala ko wona gongo ko gongo buri dum kala ko wona ni gongo aussi tamit jutata le fait de dire ko yumman wade kosam ndam no wade nyirindi posam dum addani kam wiide maka gongo yaki ara wa mo hulde yumma mbasa halande mi dum alhamdulillah hande kali dum mayani mi mayani hay goto mayani sababu ne o fof ko an hay ko famduda ko fof ko hakkille mawdo jogda bamman on ma remercier no fewi goddum non mine yumma min natti wondude. Oui, d'accord pas. Yafim sabu mi anda ko arata jamma jam wana hay dara non hay dara wana ni hakkunde amen seulement ko confiance mo jogino me makko iweyam te ala andi sababu de franchement mi dano affaire o yerto do en te mi mijono ke ni yende mayetto mais bon buranani kam buranani hay goto hay sino ko sagam hande ma yaru Jean ma yaru goddum tawona ni yarata mais bon ko Allah ko diri non te ko soit ma wara dum respecter en plus gongo kadi arrête de me remercier pas comme banui ko devoiram parce que hande so mi wadano non buranno muste te ko jogonno wadede ko so wadino mi waano wudude odon poids et conscience tranquille donc comment mi ko wayne fof madan midu dum tagi be mami ka cukule kono nanduda tan ko bamma parce que kala to gongo tawi mi hala dum ni non no weli ma kamay ma sus de ma gongo visa ma yaltino Amerique anda non so taw ha joni ala pibi yaadi ou bien ay hatto yumma parce que ko jawo ou bien awona continuer wonde galle o jewa goddum ou bien balla kam e liggéeyo ko an jewata odo instant mom no situation yahi ni tungul mi do mi natti danje envie dannade te so mede wondane ko an gondan ndax ko an gandum gilene ngon mi cukalel ha joni ko an burmi ballade wadde mi accata galle
mede hamir wona e bange goddo galle baba moni gallam ko hen gonanmi après tawi aɗa yiɗi mi walluma e entreprise o inchallah sakila me yasin si an ko woni ɓe nodduma ko noddata kam ko fof mi nani ko tagi a jabakimi ko an garmi ƴewde assalamu aleykum joni ko holɗum ko wonno ko wonata ko sehilaɓe tan mbeɗa arema ko ɗum tagi mbeɗa nodduma joni an holko mbiyata kam ko woni sa darima andu ko mbiyatmami ko noddata ko fof mbeɗa heeɗi ko min woni ma jabaki ma gandum noon aɗa fonno jabade saabu min komi mbi yumma min de ko jaam tan adduno kam ɗo ari ken sehilaɓe so wodi ko nanmi ma mbeɗa foti arde mi haalama ko nanda min kay mi nanno tan hakkude ma yor tan bone jamma bone ñalawma mbadda tono ko ɗum bone jamma bone ñalawma noon tire nde fof ko an tiri kala caɗele dañmi hande nduɗo suudu fof ko an fewjani ko ɗum woni haalama eyyi Allah jarama noon a jarama min noon feere nde pewjunoɗa fof jantumi hen tagi ɗum ka ɓinenam sa wonano ɓinenam a fewjata mi yanta e feere maɗa ala kala feere nde tawnomami ballumami hen ko cehilagal men foftinam sinno ko kaaɓi nenam walla no mbiɗa ni somi pewjana kam ko rewi lawol kono ko pewjanɗa kam fof koye nder nde gaskanam ballonomami nde ne welnomani weeli kam ganda noon sehilaɓe ne kewi yasin sa yino mi rewema jamma e ñalawma aɗa jandila kam aɗa remiso kam ko wondema ɓinenam ɗum tagui mettani kam way somi nanema ko metti mbeɗa foti arde eyyi joni aɗan ko woni joni moftu programme uji ma mi mofta programme uji am nanga hoore ma mi nangi hoore mbeɗa mooli Allah e Allah rasul jarama a jarama wona an tan woodi ala kewka mi wawata seydi hono ma ene mbaɗi mami yami yiiloyo hono mami wonde men wona an tan woodi mi tampini yimɓe haalaluji kewɗi han kadi mi heɓtama mbeɗa mooli Allah yaa tan mi yetti Ma mignonne. C'est fini. Ça va? Janton. Bien dormi? Oui. Ça va bien? Ça va bien. Machallah. Alhamdulillah. Allez. Wah, an jodi ada yara kat. Hey, madame doit jouer ma chérie. Ay. Bébé? Kok kewe? Haydara. Haydara hewan. Kau ni? Haydara kewal. Cikkata ko ni mi famani ma wala mi andam. Kala no mbadda yeso ma mi do fami ko woni hen. Ya quoi? Ko ni problème ma? Hey, ça chérie. S'il te plaît. Ahalata hier pour voir sa sœur de Yassine. Parce que ay hande Yassine so yalti gello serama yehi yimɓe nanakala ɓe pamatade hunde mais ɓe mbiyata ko à cause de min tahi Yassine seera te min to gami ɗo mi yiɗa nguuram bona ndax hunde mi wonani hen haydara Bébé, jiɗmi ko gartira hakkille ma te ganda affaire o an haajo ma ala hen a ittani hen te a waɗani hen te ala ko bonnuɗa hen cikkata ko ɗum ɗo ina wawi bonnude nguruma non mon amour tu te trompe vraiment ɗum ɗo wawa yakkude nguruma sabo ayi jeew ɗum ɗo ko jikku makko gila ko ɓooyi fof en ina andi no tagani mais bébé artir hakkille ma an jiɗnoɗo warde joom galle ma yal hakkude ma Allah mbiɗa tinani keeɗo galle ko lu fi xew ci diggante bi ay heeki yo jufade sirbe yandi kaalid holko nayi ɗum hôpital Kalidou dafa feebar feebar normal oyi dafa feebar an hayde ka reenade Yassine yinno posonde kaw kotto butel o fusi tan on ɗo uni tan ha ɗiggi anani nde uni ha ɗiggi nde noon han o waɗi ƴetti kosam waɗi heen anani pour posonde kaw ñaama ɗum maayi Allah waɗi noon kaalid hawri heen ñaa ma subhanallah subhanallah kay Yassine sene tiyor ko nii la demee wallahi ni la dem
ande ka surveillance ay dara man de pour man de dafa feebar rek ñu jël ko yóbbu hôpital noonu feebar kanko saabi ɗum mbimami Yacine yitno ko élimine kaw tout de suite élimine kaw élimine min élimine bébé Aïssatou faami heddo kañum tan e galle he waɗa yata yimɓe waɗa daago jagari arta kañum wona heɓa ɗo Allah gaynani noon ko dolfo wiyata ko yeeni negla jomum warata hen yéene néeg la borom a yéene ko suudu jomum warata hen wadde Yacine waali hen mbi ko yari kosam ɗam kaalide musid biɗɗa o Yacine o neɗɗo bon o hay sa yiɗɓe yarata ni ganda gabdi ndi moƴƴani gabdi makko ni o yarata mo waɗa ni ɗum ko gaaf moƴƴani faami ni la demee kon tout ka anda hen ko bébé Aïssa miɗen jiiɗi ƴiiƴam gootam reedu woturu baaba gooto neɗɗo daro tan wi'a fitta ɗum han haaɗa ɗo wadde min a yurmaka mi hande so koppeje makko feewi no yettinoma yero han boni laakal way alhamdulillahi rabbil alamin ha Allah jom yitere moƴƴere nde ina andi ko waɗata accata moppeje bonɗo ina yetto haɗa nde ko jinni ñaama ha jondina jara ha ɗumɗita ɗanoɗa ha betdora yo hakkille ma de te ayi yaro miijaaki feccani miijaade pour Yacine o yaafo ɗum o miijaaki ɗum bon sabu ñande min jewti hen holli kam ne suko arti ɗo goɗgol ko min o warata mais ko jari ɗum ɗo mami ñom aduna ɗum sika waɗi ɓe kaala sika waɗani ɓe kaala ɗum ko accu ɗumen ɓe kaala gona e hoore mo t'inquiète pas mon cœur bon moƴƴi ɓayde ko ɗum ɗon kalda ala probléme mais yimɓe ɓe dan ko kaaloɓe tan mais sika waɗi ɓe kaala sika waɗani ɓe kaala mais no muusi Aïssa no muusi de trop même dar t'inquiète pas sur ça s'il te plaît an daro darde ma mbaɗa ko waɗɗima gacca yero ƴetta décision ma ok yo Allah wallit watte amin ya rabbi t'inquiète pas Fatima waaw bébé Aïssatou bébé Aïssatou sen seeɗa aɗa anndi sa yii no nden sali kam carrément waɗimi abandonné ko Yacine winoma oɗo ko neɗɗo laddanke o wona kalas ma wona couleur ma kono wurti hen bonde fof boyo nani ɗum noon kañumne a xanaa ñoom duñu ay pël eyyi nden boyo anda Yacine ne yari hakkillo o anda comti wona ɗum woni neɗɗagal ko hakkille e ƴiiƴam pulago wona wurti hen kono ɗo woni pulago ala pulago ko ƴiiƴam wonata joni noon a yiyani joni boyo ko jiiɗa si moom kay gis naa ci moom changement boo xamante ne mi ngi topp ci yow rek gasi noon ko intellectuel jaanumi ko stratégie yow nag sa bopp bopp baax nga yor man foogoon naan ni kaw nga mais nag sa xel bi day ballal de wopp ɗum min mi yit ko gonmi ko tan kono mi wona ngaara nani Yacine noon o mayata hikka koye kaso suspendere watte ɓoggol haɓɓe ɗo ligguedande o weerta o maayi a waɗani surveille de jour surveille no feewi kadi mbaɗa attention so addanama ñamde kanko Yacine mbaɗa attention to posnudema nani wattu hakkille no feewi goɗɗum mami addani goɗɗum kala ko yalte résultat o mi addan waɗma rendre compte nani so Allah jaɓi so sokako walla sokaka gaɗo tan soke nani gaɗo tan soke dañi liberté totale inchallah Ibrahima aɗa mo jimi ñanden ɗo garñe yaafino holɗum wallahi holton caggal galleji ɗo min dal mbaɗa yaha tan hawi omo doga kay te o dogatno kay o hepti kam tan o wi kam nda heptini kam mbimomi ala o wi kam nda aɗa andi Yacine aɗa andi min noon gila gonmi cukalel mboɗo wondude e mémoire éléphant mémoire ñiiru mémoire ɗum affectif éléphant ceerno woodi mbaɗa yaawi miijade automatiquement tan miijimi tan mbimomi ay waɓeno moon onon mbaɗat propagande mawɓe wonɓe leydi ɓe ko wayni député ji en
ministre uji en président ɓe ndendinta e debbo ɓe nannuma ɓe ɓurtuma ɓe ponma ɓe mbatma ko wiyete ko sondage yo santas no mbaɗɗen jeenam ni pour que ma kalis mbimom noon min mi andam o wi kam an kay wona moodi min wona moodi de mbimom wona moodi hammadi automatiquement ginninmi kadi hooram jawdi kam mom sood mi hirsi jawdi mbimo hammadi mbiyetemi kulni mbimo min noddinata e o cuma gonɗo ɗo ɗum ko technique mi fayi noon nda joni yimɓe kam puɗɗima min hettinde ɗo e ngal leegal te soɓe gandi ko ɗo gonɗen tan moƴƴani e men de jonna min sakku feere de min sakku feere eyyi kono noon wona ɗum wiyannoma holmo adi yiyeede ala min kay ala ceerno wi tan ko an adi yiyeede ɗo henne eyyi min mi yahata o on kay ko an heɓtina aɗa andi min woni probléme am ko jaab ko sukaɓe mbiya ko jaab min jaabon ko gooto yaadu ma andu ko gooto eyyi joni noon ko jaltinta sama wawno change de systéme yaadu man waɗ ɗum an ko nawnoma mbohol birowel ngel ƴewoytunomi birowel ngel nda goto boy birnen ɗo e leegal ngal ko biɗo ko jiɗɗo bayre ndaho nobe mbimom ɗum mbaɗa wawi ɗum mi haalnanuma ɓom on kam ko jomnitin ko heewani temet tati temet nayyi on sen nannimo e dil on ɓuuri men toole fiyat men de mi nanandi ko jiimi joni kam mambat feere ibrahima jaltan ɗo hay sen jaltan ɗo ɗe ƴeewe no mbaɗɗen joni an oto yaltu min ɓayri yaadu ma ndu fof no anduma hen oto yaltu wonko min moto yaltu wonta yaltu hay siwo yirnomi pawnami ɗo eyyi gasi sam taarimi siwo ha inde ma nde ma nawa ndufoya nommiɗa kadi inde nde hammadi mbimomi te min nomo wiide ko mo mbiyetemi mo ala hoto aɗa ɗum ko inde cukalel mbimom ko hammadi automatiquement fawda hen ha moɗi ɓe ɓerdema ha hande Tidiane mbiya kam ko an rafa wona min a betti kam Tidiane an a wona dimo ndeke ka gorko peɗowo mi andinma gueɗel noon ay à partir d'aujourd'hui a betti jeeɗa an faral jeeɗa he an kam ni tan ko gonɗuɗa haydara nene an aɗa mala Dieynaba a ñamata a yarata a fijata a jalata ko woni an artir hakkille ma ala ko waɗani ɗo ko waɗatano e aduna sa wiyama ñambiya haari a fijata a jalata ni tan goruɗa bojji jamma e ñalawma suba kay kikita an mbeɗa sikkuno sa miijima kam ma won ka waɗani sa andi noon ha wonat dow aɗa waya jamma e ñalawma suba kay kikita walla so tawi ka jiɗɗo ruttade gorko ma jaaha no tan hol probléme ma nene haydara joni haalnam ko woni ko hatma ñamde walla jara a heydani neɗɗo ne jooɗo wasa heydude yala appétit tan wona haydara joni haalanam o juste ko jidda ka jiddo hodde walla ka jiddo jooɗade haalnam hol probléme ma haydara waɗani mi dow dérange tenama jinmi ko gartira hakkille ma aɗa andi ɗum ɗo jooɗade ne miijo ne waya yimɓe ɓe joni hay goto sellani aɗa andi sa wodde stress ne yaawi goitre ne yaawe neɗɗo sa maayi ɗo ko an tan pertan min mi perta saabu min mi yaani mi nanani sona an jinmi ko dikkelam gartira hakkille ma ñaama jara pija jala
sa jogi ma jon jahay sehilama min ko ay gila garda do ha jon ji fof ko mi tajjudo hande non alay sago do jami do il faut mi yahato ko ni tan foti jimmi ko garta hakkile ma nani inchallah Habibi ande awanani do bi mi ande wonande gilnamba nodduma nanani kam non haydara won dossier goto no jewamami min ronko andude holto mbatmi dossier o mi jeewi 3 heures a yani woni contrat mamine Aïdaba heccanki mi rasininomo ɗa e kamato haton e kamato oɗa gonduɗa mi rasininomo hen heccanki yani ɗum Zahra ñande wonde somi fawi kay bangi goto haɗama ittude ɗum nandoɓe nani yafo ma taw kay komi jiino ɗum non la prochaine fois ok yafo haɗama ittude ɗum nandoɓe ɗaccu hakke min de komi jinnode sah jewten seeɗa mi holɗum min de komi mbaɗɗo remarque ɗeɗo balɗe probléme aji ɗi keewi e galle o trop te mbaɗa andi nde mi arano ɗo nde woyani ni joni noon mi anda ko woni probléme o mais gila nde nanmi o galle mi yi probléme aji gonɗi ɗo nde hande Yasine ko waɗi ɗo ko mbaɗa wawi wiide sa ko sababune min e kiram tahima wadde ɗum ndax somi wonano ɗo mbaɗa sikka o miijata ko mi waɗa o miije sa hamo waɗa ɗum ɗo ko addi ka ɗo haala do hen min de sino ko sagam mi yaha ok gonda koye victimise hoorema mbaɗa ƴeewani hunde nde no wayni gila nde garmi probléme aji ɗi ko fuɗɗi ɗo mi wawa andude ɗum ko holɗum ok annane kadi ko noon jidda wadde jidda ko wadde abandonné navire o taw omone wadde kuule non non wona ɗum ɗon non écoute komi nanndidemo so taw jidda ko wadde quitté navire o taw omonoye kuulde goppa amen minen ɗum ɗon jamais de la vie ɗum ɗon mi watta ɗum mais sa yi kaldumami ɗum ɗo probléme o komi naɗɗe galle o tan hankkadi probléme aji ñande fof no gubbito mi wawa famde ɗum ɗo ko woni e aduna probléme aji no gubbito jamma no gubbito ñalawma Zahra c'est vrai a haali ko gila probléme am min e Yasine mi wonani neɗɗo gonga tigui par ce que ha joni dunkumi tan famde ɗum ɗo holno neɗɗo tan wawiri waɗde ɗum ko goo hadama arde kadi e galle oɗo Yasine ni wano ko tegi kam addudema ko Zahra wona haydara gillam nana e maɗa goo dido belo mboɗo andi mboɗo jogui debbo kono wona debbo jogui e nder galle o ande garda nde gurdamam foof koko change e banggue beelama koko change mi tina e hooram min komi gorko
koko change mi tini min e hooram komi joom galle wadde ɗum ɗo hay sa arano waɗanno tan par ce que ko jikku makko ɗo to tolnimi ɗo wonko cohlumi goɗɗum ko wona aɗa victimise hoore ma ala ko mbaɗɗa a waɗanimi ko boni a daranimi ko boni an waɗanimi a namdakimi a fellitani so taw noon jidda ko wardemi ou bien jidda ko jokkiɗɗemi non heɗonmi aɗa wawi wadde ko jiɗɗa wadde ko mais hakkude men Yacine oɗo probléme ala ko gonda hen wona an woni sababu o wona hay goto woni sababu o ko jikku makko o waɗi min de ko mbiɗa ko gonga yalla heedam tan jaha mi yawa hunde heɓma mi ñagaki ɗum Allah e aduna mataw kay hunde nden no jiiɓiri ni tan hankadi ɓernam nde timmi hankadi mi anda tan no mbaɗanmi ɗum tahi tan mbimi dara mi nodduma jiwtiden nda hay min Zahra ɗeɗo gueɗe bonde ɓe nda honon neɗɗo waɗirta ɗum hunde nde ɗon nanñi kam no fewi somi lelima jamma sa somi wawata moɓɓude guite mbiɗa anota ko gonami koye midi ɗum est ce que ko hakkille Yacine walla goɗɗum e goɗɗum nda hunde nde ɗo ɓurti kam doole no fewi hunde goto kalantuma sa yiɗi mi warto wi aɗa adda e haala ka goɗɗum ko jeeyani hen saabu hande sa yi mboɗo continue wurde sa yi dañmi volonté wurde ko sababu ndemade